Post ɗo mi hawrondiri e makko. Ko post ɓe wi'i wo justice la Guinée, c'est-à-dire Charles Wright, no waawi extradude Alhaji Cellou la Guinée. Déjà, mi haalata o fii Charles Wright. Min Charles Wright ko neɗɗo weloowo lan. Moƴƴa non. Haa hannde, mi hawrondira, min on non, bien sûr, haa hannde, mi hawrondiraali e vidéo makko, mi sukeli mo, mi ronki jentaade, mi annda ko non haalde fii mo. Ko neɗɗo, c'est-à-dire, la hiɗi courage makko. Même pour moi, c'est un modèle déjà. Fii haalugol fof, c'est un modèle. Et puis kala respecte façon mo, ko ayɓe makko ɓen faalno mo liɓude, o yani kono o waalaaki. O immitike, o darti hannde kadi, o hetti poste makko on. Non, la respecte ɗum non, en tant qu'un homme. Mais ka Alhaji Cellou on, monsieur Charles Wright yo Cellou. Non, na dossier non. A anndi Lansana Conté selno Alpha Condé. Complètement, inni oɗo sele mo. O yiyay Alhaji Cellou, ko yiɗon mo ɗon, selon mo ɗon. Ko billahi wallahi tallahi. Onon sikkuɓe ɓen Alhaji Cellou est simple. On fenay. Si ɗo waawi non waɗde goɗɗum waɗe, mais yiya. Anndi on ƴetti o, Tumba, déjà, on inno ko onon extradit mo. Tumba, il a dit qu'il s'est rendu. Mais yo no sakkitori. Mawɗo, min jaɓanta ɗum hay gooto. Min noon lan hooli Charles Wright no foori de. Kono ka dossier Alhaji Cellou on, o sela on ɗo mawɗo. Si onon noon, onon hedditiiɓe, mutiiɓe ɓen, ko on waawi, onon tigi yaaneeɓe, récupéré on addon la Guinée. Vous pouvez rien faire. Et vous pouvez même pas créer quelque chose. E maɓɓe ɗo, on sikki ko ɓe no hayijude ley nokki goɗɗo, on feni mawɗo. Mais, mettez vos postes, critiquez, dites ce que vous voulez. Mais waɗugol ɓe ley kaftanu mawɗo. Meɗen humpa ɗum. Ko on sayano ton way, no woodi wonɓe diaspora motiviɓe. Motiviɓe yawgo hollake no injustice on, on en a assez. Sele maɓɓe no wadde gurno maɓɓe kun tranquille, kono maapi. Mi anda gon maapi no ñaw. Sare na burira watte pare ɗo lase.